naffi ɗum ɗo quoi. An tigi andi. Petit, nda sa walla ne ba Orange Money nder ga quoi. Awa, si Allah jaɓi. Yalla. So on ti ala mbuɗi ñamata, ko min ɗum petit ɗo kadi wondi ga quoi. Fami. Oɗo kadi ko moto jatta jungo makko quoi. Fami. Billahi. Petit, ndara walla mi ko Orange Money quoi. Sa ala mbuɗi ñamata ga, min ɗo yurmoni nder ga, biro makko si addi ko ɗo min ñamude. Awa, grand. Fami. Petit, yawta jooɗo fi ɗum quoi, fi Allah. Awa, ara yewti si Allah jaɓi. Ok. Ɗum petit on ɗo mbuɗi ɓe mum quoi. Ah, ok. Petit oɗo duwa ma wallugol. Wona kanko, mais ko mi makko wondi ka suudu an quoi. Ka on kadi ha joyi ko warindiri ka suudu an. Hari mo tawa kadi quoi. Mo andi fi mum. Joni noon ko no mo wi? Bon, moɗo gode mo waɗa démarche on, parce que kanko mo andi mi woni ɗo. Kanko yidde yimɓe ɓe yite ɓe mbiti o walla mo. Ayi. Ok, ouais, ouais. Petit on ti ma pi ɗum ɗo ko. Andi affaire crime ko nati o e nder programme. Satti de, satti moƴƴa noon. Wala mi faala sapagol, mais mi tawi ala ko mbiya, ka waɗi. Billahi. Allah mi ballo. Allah wallu en. Amina. Duwani mi nani, duwani mi fof hakkunde ñalnde. Ani wallahi. Mais depuis quand an kadi o yehi kama e Sonko? Min ñan ko si mi heɓayno bete. Ene, an anda ɗo ka psychologue jo woni? Est-ce que ko problème psychologie o mari? C'est que o ɗo, ɗo. Mi naɓi o boke. Mi naɓi mo boke. He, nara. Ɓe bagaɓe, ɓe bagaɓe wawi lekki. Ɓe ginni lan. Wo o no mari problème. Oh, même en le voyant, on andi o mari problème. Il a de sérieux problèmes. Ɓe bagaɓe no wawi lekki. Mi naɓi o, ñande mi naɓuno mo nden, kon ɓe ati law wolande won ko marɗo problème. Ko menen noon yaadi boke goy kadi. Allah yo Allah. Min mi arti ɗo ko ɓay tun oti ko julɗo wata wawde wa jali kadi. Sina ɗum min mi tippatano ɗo. Ko feƴƴi kon fof ko feƴƴi. Min ɗon fof yo waalo maya ɗa. Min yehi boke min arti. No mi woni mo yirde noon. Oɗo annay geraɗo. Ñande goo kadi o yehi ka an. Min yewti, min yewti, min ni mo, "Ngol koyɗol ma laaɓa." O yalti ha, wani e ka ɓaawo cour ɗo. Artugol makko. Ko woyoyi faabe lan. Danejo on no dari ɗo, mi yalti. Ɗum kadi mi yaali. Fi danejo goto woni, ko danejo woni yiwde? Wo ko danejo woni yiide. Mi annda noon ko mbo woni on danejo. Min de jami, min ɗo. Monsieur Diallo ari ɗo. Anini de. Monsieur Diallo tawi lan ka suudu ɗo ñande. Ko inni lan wo goɗɗo no menace to kadi suudu ɗo. Wo ko adenjo, danejo, tawi makko, ɗo tawi makko. Mais min pour moi c'est une personne wonɗo arde ka nder suudu ga fi vouloir wujjugol ma menace gol ɓe. Quelque chose comme ça. Wondiranen ko ngam, Diallo feeti. Moi, j'ai même envoyé un militaire ici. Mi dani mo sowri jo ko garda mo ɗo, juste gaynata ɗum. Ɗum ɗo militaire on gaynata ɗum. Ɗo, o hino ko woni ɗo ko. Ko torare Allah duwa ɗe wadde. Mo ɓen julɓe ɓen ka jamiu. Ɓe ara jangane mo itten sadaka. Ɓay oɗo ka fewndi ɗo. Min mi huligoy. Andi pourquoi moi je te dis, wona fetere. Na problème psychologique kadi. C'est que so kanko tun on pouvait comprendre. Mais ɓeyngu makko kadi, parce que ɓeyngu inni lawo, o yiyay ɓeyngu makko ni. Awa, ɓe waɗi Allah ko tiiɗi. Ça veut dire quelque chose qui ne va pas dans la maison. Ɗon, ɓe waɗi Allah ko tiiɗi. Parce que si ka goɗɗo woni wo, andi ɓe inna e ndiyam, rewta ilo. Awa si tawi noon, habbi min goy mi yiida e o jalikatujo, min yewta. O laaɓanammi poy, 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 poy. Parce que ko woni waɓe wadde ɗo. Ɗum no ara e goɗɗo, e ban wo ban, kono hara ko hasi kon hara bonni Allah ko tiiɗi. O waɗama yeru miskala zarrati ni, fii tun ya faamu. Kono Diallo e ɓengu mum, fii maɓɓe diwilan ni. Non, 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 satti, mais moi, je pense pas, moi, je pense pas que la meilleure idée, ko yaw yiida Jalika. Parce que an, a andi, an ko Jalika ka seɗɗen ɗo, miɗo andi min kadi. Est-ce que tu comprends? Donc, moi, je trouve pas ça une bonne idée. Si tawi ko problème goto ɓe ɗon ɓe mari, je veux qu'on ƴetten taw Monsieur Diallo. Parce que on ɗon au moins ɗen famodiri e makko pour le moment. Ƴetten on ɗon, ɗaɓɓen solution fi makko. Est-ce que tu vois? Même si koye retourne ka e bagaji on to, parce que Dimminike seeɗa, feetere makko ni, dimminike seeɗa. Dimminike? Dimminike seeɗa. Min problème makko on fof, parce que hannde avant o waɗa ɗo goɗɗum, o yeggita ko wadde ɗo. On no tasa de plusieurs fois mi waddi ɗum. Mais joni le problème c'est quoi? C'est que himo yiide goɗɗo, mo enen en ngalaa yiide. Ɓen makko no yiide koye ngalaa yiide. Parce que min mi anndala ɗo yeetike makko ko addajo daneejo woni yiide. Parce que c'est la même chose qu'il m'a expliqué ici. Donc là, le problème c'est ça. Je veux qu'on trouve une solution. Malgré tout ce qui s'est passé, ɗen anndi. Tu comprends? Trouvons une solution. Fii jam, fii monsieur Diallo. Oh, min ka wiiɗo wo miɗo ɓaawo ɗum ɗo. Ko woni tun? Wela fii dey. So tawi bonnu Allah, qu'est-ce qu'il faut pour ça? Bonnere Allah nden fof ko piiji ɗiɗi haa tati. Goɗɗo, si a yeddi Allah, hara Allah no yiɗuma, o hollete piiji ɗin fof. Si a inni kadi, an a annda Allah subhanahu wa ta'ala no woodi hakkunde e Allah. O hollete seki, o hollete piiwun ko tawata hay, na hay piiwun e makko. O adda ɗum ka aduna. Fii ya hoolo hoɗɗoɗa, Allah won ko waawi ɗum. Jooni noon ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓee ɗoo ɗiɗo, ko onon woni kawtal ɗo. Min ko mi arɗo, min ko mi arɗo. Ndaaru yewtida e Jalikatu. Ko honɗum woni ella o? Ɓayno sino ara kadi, hara ko ella suuɗiiɗo. Hara ko ella suuɗiiɗo dey. Ko kadi noon Jalikatu wonta. Awa. Walla mi maabike, mi feeti fen hoore hannde, mi anndaa honno mi wayni ni. Honno waɗi? E Allah, hiɗa yeƴƴitoyɗa wowla, ko honno waɗi? Ayi. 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 Ko ɗum noon mi yiwmaa ɗo, ko honno waɗi? Ayi. Ayi ka, ɓandan noon fop. E balɗe, mi yahuno ka oya, ka Alvin. Anndi min Alvin, mi yeetike ma meɗen jokkondiri. O inni mo yiɗi lan. Min weldi ɗon ɗen balɗon haa feƴƴiti, mi yehi noon ka makko. Debbo noon fotti e amen toon. Keliraama kadi yehi tawi men ka nder suudu ɗon. Min men nanngondiri ɗon. Min wari oya. La ilaha illallah. Jooni ɗe balɗe fof miɗo suuɗi, miɗo kaame. Hannde sooriyaani lan. Hannde po sooriyaani lan. Hokkondirta an e goɗɗo fii gorko. Allah ɗo wattaake jooni. Jooni noon e hino. Itti fii Allah jo Alvin taw woni. Alvin on no sokka ka makko ɓe iwri ɓe yaani lan kan. Awa ɗum ɗon ɗa anndi ɗum ɗon ko problème o. Ha ɗum ni gorko honno debbo pirtaake fii gorko. An tigi ɗa anndi. Dano hewtay ɗo. Jooni noon mo heɓi o problème ɗo. Hono noon noon jooni. An a annda an ko ɗuuɗi gite ko. Mo jokki canadien jo, mo jokki cekki, a wata e wolde fii on no. Min si miɗo annduno ñan on jokkondirtaano. Kono ɓayɗa suuɗi lan a wolata. Hey kan, si ndiyan ibbi nokkotaako. Awa ɗo on ɗan nokkoto jooni. Wallan fii Allah kadi Min mi alaa ko mi walla ma. Mi walla ma honno? On waɗi oya. Anndi ko ɗum waɗi ñan hannde ɗo eɗen sori ɓen taw eɗen ɗo fii Allah yehi. Yehi. Accu dey. Mi alaa yaade. A waɗi oya ene yaata. Billahi mi yaata. Hakkunde ngi. A waɗi oya ene yaata. Fiyawa mi dira. Action! Action! Monsieur Diallo, augmentez les sécurités. Augmentez les sécurités. Monsieur Diallo, arrête, monsieur Diallo. Augmentez, augmentez. Laisse-moi voir si elle est là. Non, non, non. Monsieur Diallo. Faut pas dire. Faut pas. Monsieur Diallo. Monsieur Diallo, arrête. Sécurisez, sécurisez. Celui-là, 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 monsieur Diallo. Sécurisez. Celui-là. Sécurisez. Monsieur Diallo. Sécurisez. Regarde. Non, non, non. Monsieur Diallo. Il faut sécuriser. Elle est où? Il faut sécuriser. Elle est où? Elle est où? Faut me montrer. On va sortir. On va sortir. Monsieur, faut sortir. On va sortir, il y a quelqu'un. On va sortir. Non, non, non. Monsieur Diallo, écoute-moi, regarde-moi. On va sortir. Dara, dara. On va sortir. Ay, go toilet. Laisse-moi voir. Hombo woni nder to, min alaa yiide, ko hombo woni nder to? Ah, monsieur Diallo. Min yalde ɗo. Je vais sortir ici. Tu vas sortir ici pour aller où? Je vais partir au village maintenant. Tu restes au village? Mi yaha e Fuuta. Mi yaltay ɗo. Mi yaltay ɗo, bas. Mi yaltay ɗo. Non, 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 monsieur Diallo. Mi yaltay ɗo. Ay, ko tola, regarde, regarde. Comment non? Non, non, non. Hein? Regarde. Il y a personne, regarde. Va voir, va voir. Regarde. Va voir. Mayinka bari to, Mayinka bari to. Mayinka bari to. Monsieur Diallo, elle est où? Elle est où? Où elle est? O heɓi chance. O heɓi chance, vrai, vrai.